ni ha e shiri meɗen ɗum moftuɗen wadgo talata fu to suudu rudugi gidan rediyo Unity FM gonɗum dow hayre zinariya barkama meɗen ɗum lokaci wono no anduɗen to en jiggitai shiri meɗen wonɗo ɗum honande fulɓe ɗum women trust fund jangi nauyi waddanki en daidai ɗum lokaci wono no anduɗen en tattaunoto hundeji pal amma kafin ɗon emi hokka en nambaji wanda inchallahu nder shiri meɗen e ɗon contribution ko gudunmuwa onon ma okkoton to emin heɗito on min nana contribution moɗon ra nambaji meɗen bono no anduɗen kanji wonta bono nihi 07032353315 min indian Ibrahim Abubakar Kunga kadi bo emi wondi poɗɗo to amma mo jokkaki emo dow lawol inchallahu nder shiri ɗum mo warai mo tuwa'e to alhamdulillahi mi ɓeyda hinnikko en hinnigol ɗiɗabol bono no anduɗen en tattauno dow hundeji pal kadi bo wakkatiji ɗaɓɓiɗi en tattaunake hundeji daban fere so ko mi yiɗi raren hande kanjum woni iren ngala ballal sukaɓe meɗen musamman ɓe ɗum mbi'ata matasa en ɓokkata to waddugo cigaba musamman dow waddugo jonde jam to bige sannan irin ɗuma gudunmowa kadi ɓe hokkata to waddugo gomnati jamu bono no anduɗen siyasa woni yeeso meɗen joni to koni gudunmowa ɗum handi matasa en meɗen fulɓe kamɓe ma ɓe hokka sannan ɗuma gudunmowa kadi baba en meɗen kamɓe ma handi ɓe hokka to kanjum jinmi inchallahu en darai hande ngam non to on wari noddugo irin gudunmowa mi yiɗi ɓokkon a takaice wonta ɗon to inchallahu kafin jokkol kanko koɗo am ko mi yiɗi mi fuɗɗira kanjum woni noddugo dow matasa en meɗen musamman matasa en meɗen fulɓe to alhamdulillahi bono no anduɗen ene en andirama musamman durgol waɗanma en andi en gondi durede ɓe jange amma sai warɗe dariɗe iya dow durgol jangirde sai e lasan demal sai e lasan goɗɗo tagaɗo kanon e rara demal kam ma fa to na demal na ɗum kuje pullo wonta ɗon jangirde ma fa kila na ɗum kuje pullo wonta ɗon to komi yiɗi mi nodda en musamman enen matasa en jangirde kayre woni fere kayre woni fuɗɗam hande ta jangai ko ta anda jangirde to durgol ngol durata ma ngol wartante goɗɗum amma hande to on rari janguɗo ko janguɓe to durgol maɓɓe ma on gi'ai durgol maɓɓe e ferotiri e durgol moɗon ko je mbimi non hande to on dari ɗum mbi'i jangirde nande moɗon durgol demal nangal moɗon on jogoto iya durgol hande to na'i moɗon jamɗa koye gaɗanton ɗi na dole on jahay sodo maganije on jahay jangon tufayɓe dode emi andi hande fulɓe meɗen far garti likita en warti docta en ɓe tufay na'iji bo amma maganije ɗenna moye hautanta on ɗe kautayɓe maganije ɗenna ko en giɗi ko en giɗa janguɓe wonta ɗon kadi bo janguɓe ɓe hande to en mbi en darata ko jangen to faɓɓe ɓe kautonoy en goɗɗum ko tufeten to en tufi na'i meɗen maimako na'i meɗen fa'a yeso sai na'i meɗen wartowa ɓawo to lallai daidai ɗo nihi emi yiɗi mi holla en ɗum nihan gi'en ɗum lallai jangirde e taɓɓano en hundeji da dama to ga Allah matasa en emi nodda on lallai ɗum natta jangirde daidai gwargwadon sannan baba en kamɓe ma ko mi yiɗi ɓe rara sannan shawara mi hokkata ɓe daidai ɗo ni to Allah waɗi a wondi sukaɓe ɗiɗo tato to wuro to sukaɓe ɓen ɗon ɓe fuu maɓɓe kadi ɓe fuu maɓɓe ɓe dillai na'i ba sendirɓe woɓɓe dilla jangirde woɓɓe jaha ko ɗum mbita hanwok jaha ko ekkititto sana'a sannan woɓɓe dilla durgol to ai hande etal sukkungal fuu to inchallahu gonɓe to ete ko riɗe ɓe ngarai ɓe mballita ɓe hande to na'i re'i to gonɓe to sana'a e gonɓe to jangirde inchallahu ɓe ngartirowai na'i ɗin ɗo hande to jangaiɗo jangirde dari to duroɓe e ndemoɓe ɓen ɗon ko ngaɗoɓe sana'a ɗin ɗon inchallahu ɓe ngartirai jangirde nden ɗon to jogiiɗo sana'a kanko ma sana'a mako dari to durowo e jango inchallahu kamɓe ma ɓe mballitaimo to amma ɗume sukaɓe meɗen sai kawren ɓe alanɓe e kugal go'otal en sendindirtako en sendindiraki kanjum jayi hande fulɓe meɗen sai koccuɗen ko'e meɗen nder goɗɗi damuwoji ma ko goɗɗi matsaloliji ɗum mbita raɓɓi ɗum wala no gadeten e maji kanjum hande to ɗum nangi suka mo wala gonga sukaɓe taɓɓotoɓe ete sukaɓe gujjayɓe duniya
sey to en aksari ko en giɗi ko en yiɗa sey to en aksari sukaɓe meɗen goni to nder. Ko riɓe ɓen ɓe ngaɗata na? Ko riɓe ɓen ɓe ngala sukaɓe na? Eɓe gondi sukaɓe eɓe ngaɗa. To amma enen ɗume? Enen sukaɓe meɗen daga en kawriɓe lawol goto. To sey hande warti sey ɗum heɓi goɗɗum jarrabawa sammore sey wari re'ina e ɗin ɗon, ko bo wuyɓe gujjoɓe ngari tattarina e ɗin ɗon ɗi fumaji, ko bo konu wari nyamina e ɗin ɗon. To suka dama ummake wala ko andi wala ko wawi sey durngol ngol ɗon. Gol bana iren ngala kuugal woni suka on ɗon mo nattata. Yimbo koye mo ummake nder jawdi, mo ummake nder belɗum, dama mo anda jingirde, mo anda demal, mo anda sana'a, kome mo anda sey ɗum ɗon. To hande ɗum fini ɗum jomirawo waddi goɗɗum jarrabawa ngam to ɗum na'i ɗin ɗon ɗi wala ɗume koye hatta mo nattugo kerin goɗɗum hunde ɗum wari ɗum waddanimo mo natta, kai ko ɗum yoɓata ko ɗum shahu ɗum mbi'i mo nattai mo waɗa fi ɗum ɗon. To lallai emi nodda en maɓɓiten gite meɗen, maɓɓiten noppi meɗen, gi'en ko woni ko yahata, koye woni ko yahata, nanen koye woni kadi ko yahata, giten mataki jangiten, gimbo koye keɓen sauki nder fiji ɗini. Bono no kowa bi'ata bo kowa e andi hundeji ɗum waɗata to leydi ɗini musamman hundeji lalluɗi ɗi na ɗum lanyol meɗen kawai ba, amma ɗume jeyi lanyol meɗen kangol woni kawai ngol ɗum innata. Yimbo koye hande to ɗum nangi taɓɓotoɓe lawol nder sappanɗe joyi ɗum towai enen sukaɓe meɗen jangi sappanɗe tati ko har nayi to nder. Hande to ɗum nangi nangayɓe duniya nder sappanɗe jowi ɗum towai sukaɓe meɗen jangi sappanɗe ɗiɗi ko tati to nder. Ɗume ko jeyi gonɓe ɓawo maɓɓe na ɗum fulɓe kowa e andi kanɗon, bincike holli kanɗon, research holli kanɗon, duniyaru kowa e sheedi kanɗon. Yimbo koye kuugal lallungal ngal waɗatake sey ma e ilmu bo wala ko waddata ilmu sey ma e basira bo wala ko waddata ɗum sey ilmu. Wala no watta gi'a group ɗum yimɓe ɗiɗo ko tato kawri joɗake mbi'i hande en jahu taɓoɗen lawol, hande en jahu jangoyen goɗɗo, ɗum mbi'a ɓen ɗon ɓe ngala jangirde to hore maɓɓe fewre wonta ɗon. Ko duniyaru andi bo ko bincike holli woni kerin goɗɗum ta'addanci giɗayi ɗum waɗa to leydi ko to duniyaru, to ilmu waɗata ɗum na ɗum jahilci waɗata ɗum. Neɗɗo jahilijo mo wala jangirde, mo andata, mo walana hankali e basira ɗum mo mbita mo hauta yimɓe ɗiɗo tato ɓe joɗo ɓe waɗa fomin goɗɗum, jahilci waddata ɗum ɗon sey ilmu. To sukaɓe meɗen ɓe shahayi ɓe jaɓi ɓe shahayi kamɓe ngatta fiji, to amma ɓiya ngoni ɓawo maɓɓe, gonɓe ɓawo maɓɓe ɓe ilmu wonta ɗo, sannan ɓe ilmu gonɗon ɓe ɗon duniya da dama to nder. Ngam non lallai emi nodda en gaɗen iya kokari ga Allah daren gi'en en jangi mataki jangeten fiji ɗi ko en timmintaɗi to keɓen dai at least hundeji ustotiri. Kadi bo kullum to en wari ɗo ni e ɗum nodda en nande go nande ɗiɗi nande tati halanma jangirde to har sai to koye to en accama sey mbi'en shede makaranta ɗuɗi ɗume to fu kanɗon ka yawata en. Jawdi ndin ɗon ndi jomirawo okki en kosam ɓireten na'i dureten, to ɗum ɗon inchallahu jomirawo mo hokkai enen fa fulɓe to en dari jomirawo ɓuri yidgo en ma dow kowa lanyol. Jawdi ndin ɗon ndi jomirawo okki en, na mo okki en ndi ngam kawai ɗum gaɗen ka birgo enen gondi kaza e kaza ba, mo okki en ndi gindi suddane en asiri bo gindi taɓɓano en hundeji da dama. To alhamdulillahi bono no mi mbi on inchallahu koɗo am e dow lawol, kadi bo emi waɗa farin ciki kanko koɗo am o yettake comrade Mubarak Usman jaɓɓama comrade. So comrade Allah seni a wari a toyi mi woɗɗake, amma alhamdulillahi dama dow hundeji ɗin da areten hande kanjum woni ɗuma contribution sukaɓe meɗen handi okka dow hundeji ɗiɗi, fuɗɗam waddugo jonde jam kujeji meɗen, sannan ɗiɗaɓum ɗuma kadi contribution sukaɓe meɗen okkata dow waddugo gomnati jamu to lesdi. So non comrade mi yiɗi mi fuɗɗira hawtana en hundeji ɗiɗi fu maji ɗiɗi wono no anduɗa en ngala lokaci seɗɗan a takaice. Assalamu alaikum salam wa rahmatullahi. To comrade mi yetti amunito to ngari letti wato to en dari nder al'umma amin ko ɗume al'umma ko ɗum mbita wato kamɓe matasa
kamɓe gonta bedrock of each community. To ɓe gala ɗon bige wala, to ɓe ɗon bo inchallahu to ɓe kirki, to gaskiya bige non ɗon heɓoto, ɗo heɓai ci gaba e nasarori da yawa. To ɓe lalli bo bige ɗum bonnoto, no matter how ɗum yiɗi ɗum waɗa developing bige ɗum, a heɓai bige ɗum watta armashi ba, because matasa en ɓen ɓe lalli. So bono no mbiɗa, wato nder al'umma ɗum heɓa matasa en garti nagari e ɗon hundeji tati andi to fani ɓe gaɗi engaging maɓɓe koye maɓɓe nder ɗon, so definitely ɗum heɓai ci gaba. Bono mi nattoyi mi heɓi aɗa waɗa bolba nder jangirde, tabbas non ɗum to fani matasa ɗum heɓi to community ɓe jangi boko e arabiya, so definitely to fani ɗum heɓi matasa en ɓen ɗon gaɗi jangirde nden ɗon, to fa ɓe andai ko handi, ko handai, ko boɗi, ko boɗayi. So ai definitely e ɗum waɗa tunanin pat mo ilimu watta kujeji bandaji, hande mo yiɗi mo wondi future, so pat bo gondan ɗo future watta amfani watta something out of law, definitely pat ko o watta o waɗai kokari waɗa limiting ma hukkuje mako dow doka e oda. So ai to fani aɗa wondi jangirde, to inchallahu e ɗum waɗa tunani a heɓta matsala ko koma baya nder jangirde ma, sai a gona ɗiɗi to fani aɗa wondi sana'a. To Allah ma hokkimin ai fulɓe tun iyaye kakanni emin gondi sana'a, emin gondi durol, to on jogake durol ɗum ɗon emo andi to fa nder durol ɗum ɗo mi heɓta komi nyamta, mi heɓta komi nyaminta al'umma, to e ɗon risku ɓuri durol. To fani aɗa wondi kokari a wati to ɓernde ma, to Allah waɗana albarka nder komi durta, wala hinama a lalli, hinama a waɗoyi goɗɗum kaya banzajum, ko ki Allah watanma barka. E ɗon instance mo wallahi goɗɗo o fuɗɗiri e na'i go ɗiɗi, ko riƙi Allah o nashiti o toki doka e oda, to wallahi joni na'i ma orde mum ƴari ma uncountable ma, kanko ma ɗum joni hoɗo mako ɗum jonnamo ɗum mbi'amo ai ɗo, o bi'a wallahi o anda. So min ɗo to fani matasa en eɓe ɗon ɓe jangi bo eɓe hondi eɓe jogake sana'a, so definitely pat ko feɗɗata nder al'umma a yaɓan ɗum mbita al'umma ɗum warta 100% good dow tokkol dokai oda, but amma at least let's say 85%, to fani ɓe dangi ɓe andi ko handi ɓe andi ko handai, so definitely ai al'umma ɗon waɗi ci gaba bo waɗi ɓe heɓi nasarori da yawa. Non mi warta dow hunde ma ɗiɗa bo ɗum mbiɗa dow non ɗum waddiranta en gomnati jamu to leydi. Nam, wato waɗa andi kamɓe matasa, to ɗum mbi matasa irrespective of worɓe na rewɓe na pat, to ɗum waɗi comprising, we almost matasa en ɓen ɗon kamɓe hokkata majority vote ɗum waddata shugaba. So ai definitely matasa en ɓen ɗon kamɓe gondi ki ɗum hande emin giɗi an gara, hande emin giɗa an dilla. So ai to fani matasa en ɓen ɗon eɓe andi ciwon hankali maɓɓe, bo joni alhamdulillahi matasa en fulɓe gite maɓɓitake, gite feri, eɓe ɗon pat almost all this aspect a heɓai fulɓe amin jangata eɓe gondi sana'o'i, eɓe gondi hudeji da yawa ɗe ma on wawata limta, ko te jaɗa a yi'ai fulɓe amin e gaɗa very well, ginkoi gite feri e ɗum andi advantage maɗum e ɗum andi disadvantage maɗum. So min e mi'a to fani vital role matasa en hokkata shawara, to ɓe daro ɓe tokka adunejo koɓɓe biyar goma, to ɓe dilli bo ɓe gartantaɓe komai, e ɗon minyiraɓe maɓɓe to boni an aɗa waɗa tutiya, aɗa wondi degree na, aɗa wondi sana'a, ne ɓiɓɓe ma, ne bandiraɓe ma, to definitely a heɓai aɗa wondi family, bo al'umma ma e ɗon, ne kamɓe ɓe heɓai opportunity jangol ɗum ɗon, to fani a waddai shugabajo nagari, to definitely akwai certain
basic amenities on hepta. Allah ya dine comrade wadi wanda ne ima Allah binda baraji andi fofta shedda comrade kadima andi bunu na ɗum iya fulɓe ba challenges mawɗum ɗum matasa en wata fesi musamman to Nigerian politics kanjum woni kamɓe dotti en ɓe duuɗi ɓe jadake ɓe waɗi dominating ko ɗume ɗum siyasa hande musamman parties ji mawɗi ayi daga ko ummi daga do councillorship ma kawai dilli joɗorle har zuwa joɗorga shugaban kasa is hardly towa matasajo mo ɗum bita ayi imoto gite kawai haɓe lallai ɗum ɗo matasajo ayi yimɓe gonduɓe duuɓi mawɗi so ɗum ɗon yi'e ɗum yi'a nder ko waddanta matasa en kalubale to siyasa Nigeria ɗiɗaɓum to ɗum wari hatana ko fomji ɗi ɗum sorata a nanai ɗi waɗanama shede sosai sai warti to na irin ɗin ɗon gaɗanoɓe siyasa Kenya ɓe gaɗi ɗum tun duuɓi delle to a towai hardly ɗum towa matasajo ummake sodi fom so ɗum ɗuma ɓe mbiya goɗɗum problem sonta ɗon sannan tataɓum hande a nattata siyasa sai ma a wondi a nattata siyasa ɗum ɗon keɓa karɓuwan to majum sai ma a wondi ko ɗum mbi'ata ubangida moye jogantoma jungo to ɓen ɗon ɓen tarariɓe kamɓe ma na ɗum yimɓe famarɓe wonta ɗon so to ɓe ummake sai ɓe waɗa ka waɗgo shiyaring hundeji ɗin ɗon iya hakkunde maɓɓe Allah sabbinande comrade matasa en e korori e goɗɗum to siyasa ɗum e irin challenges ɗin goɗɗi tabbas ɓe korori Allah seni ai pat cin kashi ɗum ɗo ai ɗum bi'i hannu ɗaya baya ɗaukan jinka so to fani matasan ɓe ɗon joni gete maɓɓe feri ɓe kautai ku'e so pat ko bita ɗum ɗon definitely ɗum warai dole bo al'umma e shugabanni en joɗo andita to fa joni min fotayi min gaɗa kaza e kaza gin matasan ɓen ɗon ummuwake fa ɓe bi'i ɓe gerdaki joni ragaɗen misali to fani matasa en kauti kuɗe bi'i hande e min giɗi bandirawo amin matashijo ɗum okkamo kujera ɗum ɗo ɓe ummi ɓe gaɗi mobilizing youth maɓɓe daga wuro na state level local government what level ɓe kauti ko'e maɓɓe ɓe bi'i hande lallai minen emin giɗi min tetai joɗorgal gal ɗo ginkoy minen okkata majority of the vote e vote amin tese min mbawai min keɓa joɗorgal gal ɗon without any problem to ayi to ɓe kauti ko'e maɓɓe ayi ɓe heɓi pilago to ɗuɗabun sai ɓe ummo pati ɗum ɓe jaha ɓe biya to fani pati ɗum ɗo ɓe yiɗi ɗum wadda kaza da kaza da kaza minin matasa en ayin ɓe min giɗi gin min gi'a min yardake e halayya mako e irin kici mako non e tunani ci gaba o waddata al'umma matasa e dokken ɓe mafat so to ɓe jahi ɓe gaɗi layin complaint ɗum ɗon bo ɗum yiɗi irin kautar hore maɓɓe ɗum yiɗi capacity ɓe gondi so definitely pati ɗum ɗon ma okkai ɓe listening ear ɗum bi ai ɓe to lallai fa joni dole ɓe soɓɓoto ɓe gaɗa bod mi to matasen ɓe ɗo min gada alfahari maɓɓe ɓe ummuwake ɓe bi'i kamɓe ɓe yaretaki sai dai ɗum okka matasijo yan uwa maɓɓe dama ɗum ɗon so ayi definitely dole ɗum okkai ɓe gin ɗum ɓeɗo waɗa tunani to ɓe gaɗa kauti ko'e maɓɓe yawwa fa dole inshallah ci gaba kawai Allah binda baraji lalle ilimin mangu ko matasan handi janga ɗoni ko irin ina challenges je warani on to handi mbi on kai joni kam ba shikenan nana gal to ba kuma na waddani e ƴetal mangal to on kauti ko e moɗon on ummaki on mbi on gaɗai to inshallah to tun kari ɗon fu on ɗaɓɓoto e inde jomirawo so Allah ballo man Allah binda baraji comrade kai tsaye joni en nanai kamɓe nanoɓe en e laroɓe en kamɓe ma en okkay ɓe time maɓɓe nanin contribution maɓɓe ran noto mo fuɗɗan nattoyi assalamu alaikum assalamu alaikum na'am alaikum salam wa alaikum salam e moy min bollata to nuhe min nanma ko ni gudunmawa maɗa Allah yettama na'am masha Allah non
Allah bin Allah binda baraji wala sa'idu amin amin ɗauri to wala sira no dodi double kadi assalamu alaikum alaikum salam e moy min bollata Usama daga Laluru Taminata. To, wadi ba Usama Barkama. Allah moga min nana beldo shiri modon dudunga. Kuma gaite na to mu. Najira kulbe na koe. Na'am. Ya min nana beldo to sai Allah walle da mun ro ka. Amin min jetti Usama. Amin to. Aha to ma yau take. To nani contribution to ranar to ta tabo. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam imam min ballata. Alhamdulillah. To Abakar Jabama. Amin amin Abakar min jetti. Insha Allah. Insha Allah. Amin min jetti Allah. To alhamdulillah comrade to ranar to kadi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Jam alhamdulillah. Yawa. To Adamu min nan ma ko wani gudunmuwa ma da. Gudunmuwa ya je kawai ya Allah ina en kawai. Amin amin Adamu min jetti. Wadalla. Amin Adamu ma yau take. So alhamdulillah comrades anani nudai be yake be nudai be haka be ne to halala mu da be kace assalamu alaikum wa alaikum assalam alaikum assalam moy min baldata jam kelem mawdo jalla yatama amin na'am Allah yamdine non non to min jetti ma amin amin to min jetti so comrade ko ni hala mada ko contribution mada ka shirya to wato kira sun riga sun gabata an kira an yi contributing da yawa so mostly za ka kiran akan kokarin haɗin kai zaman lafiya da kwanciyar hankali so not da matasa su yi kokari su haɗa kansu su tashi su nemi ilimi kuma su kwatan ma kansu yanci ta hanyar haɗin kai bin doka da lumana kawai Allah ya saka da alheri masu sauraron mu da kallon mu a nan muka karshen wannan shirin namu sannan kafin mu kakare godiya ta musamman ga ita Hajiya Sumayya shugaban wannan gidauniya da shi Jesus namu da kuma shi bawan namu da yake ta kokarin ya ga komai ya tafi daidai kar a samu damuwa Allah ya saka da alheri sai mun haɗu a mako mai zuwa assalamu alaikum